ɗin wonande maana dimo, cottiiɗo, jeyɗo hoore mum, gayri hajjin mo wona jaaɗo haalata e damal he. Mo yaltaani hajju bi Minan, to Mina. Kala mo yahaani hajjoyaani, no suynaa e ko waɗɗanii dimo gorko, walla ko debbo, ɓayde o wonaa karminanɗo hajju, udhiyatun wonde maana li jama'atin wonande layya o noon, gayri ijhaafin ko aldaa e fantinaade, saman coggu mum, anna gamen. Taw la yahsulu lahu ta'abun wa diqun fi ma'ishatihi bi sababi fi'liha. Taw noon aan golloowo layya o, a heɓataa tampere, a heɓataa faaɗeere, a heɓataa caɗeele, sababude gollude layya o, alaa ko lorrata e nguurndam ma nguuram. Fardinde wonno njuulu maana farilla. Nuha, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, man daha tayyibatan biha nafsuhu, kala mo layyi o fittaandu makko ndu ene welti, omo welaa ko layyiri ko waɗiri ko Allah, ɗoftaade yamiroore Allah, ñemtinde sunna Ibrahima wonno Nelaaɗo sunni maana sunna o, muhtasiban o hasbitore udhiyatihi maana layya makko. Al adanu noddinaango. Holko woni ɗum? Mudakhiran thawabaha inda Allahi ta'ala. O moftani e baraaji layya o, Allah tabaraka wa ta'ala. Mudlaku ko wellet. Annan. I'lamu anndinde. Woni wa sinnuha. Maana e huunde. Maana annan. Shar'an to bannge sarɗi e cellugol layya o noon, caggal sarɗiyeeji dabbaaji. Annan o haala heen arba'atu shurut, sarɗiyeeji maana nayi. I'lamu ko anndinde. Hoɗɗin sarɗiyeeji nayi? As-sinnu wa salama min al-uyub. Bi alfazin koye konnguɗi. Bayaniha. Makhsusatin. Duuɓi layya ɗi, ayibbaaji ngannduɗaa ene hisi heen ɗemngol ngol. Kam tawi jamaaji ɗi ene ngoɗɗondiri. E ñalawma maana sinde taske, gollude ɗum caggal nde almaami golli, ko to hirsu walla maana o gori. Caggal nde juula, caggal nde khutbi kadi almaami. Khutba mo ngannduɗaa noon ne waɗɗanii maana almaami. Inchallah, wa sinnuha, ay duuɓi maana layya o. Sa anndaa duuɓi layya o, haa mum ko hitaande, layyatee ko waɗi haa mum ne dañi hitaande, madaane ɓenni ne wuli, jaayi wonno maana baaji. La yujzi'u fil udhiyati iza kana min ad-dani illa thaniyati a'la. Sellataa layyaade wonno baali walla mbeewa, wonaa taw ene soɗi maana ɗum taw. Wal maazu beyi noon, wonno mbeewa taw kañum layyete koye dental maana beyi. Haa mum ko dañi hitaande, woɓɓida fuɗɗiti, hitaani hitaande ma ɗimmere nde. Anna ceerno, wa daakhilun naatani fi arba'in nder maana kitaale nayi, nal bagar ɗo wonno ɗum wonde maana nagge. Tawi ko leñol maana nayi, ene layye ko ma dañi duuɓi maana tati, naatan ma nayi. Wal iblu, so tawi ko layyatee ko, ko ngelooba o jogii, fi sitti siniina ko duuɓi jeegom, kada habara ene tacci, ma duuɓi jeegom. E kawral sahabaaɓe. Wa yamna'ul ijzaa jununun aw bakamun aw arajun aw awrun aw il batar aw maradun aw bakarun aw il batar aw jarabun kaza huzalun in zahar. Yani sabu dar'i wa zati ummi asiyatin aw zati qarni yudmi. Afdaluha da'anun fa ma'zun fa bagar. Ibnun ni'ma samin wa zakar. Wa yamna'u hadi al ijzaa yonde layya o. Dammuwol ngol yonaani junun kaangagol. Ngol de yonata layyaade. Ɗum woni min shuruti sihhatiha assalamatu min al uyubi al mani'a min al ijzaa'i. Sarɗi cellugol layya o ko hisde e ayibbaaji ɗi ngannduɗaa ene kaɗa maana yonde. Haa paama ko woni sababu. Fal maghibatu, dammuwol gaybuwol, la tujzi'u adhiya, ngol sellataa layyaade. Woni wa yamna'u hadi al ijzaa yonde, dammuwol maana kaangagol. Juulɓe ɓuri maana heewde. Taw noon so tawi waɗaama noon, heblotooɓe ma keblo, e noddinaango ngo yeennooɓe ma nguddu, woɗɗuɓe ma ngone maana arde. Kono noon Usmaan sunninaa ɗum noon ko li ijmaa'i sahabati alayhi, ko sahabaaɓe ndenndi kawri maana e muɗum. Sahabaaɓe ndenndi maana kawri e muɗum. So tawi noon ko wiide as-salaatu khayrun minan nawm. So tawi ko wiide noon de, Aw arajun walla ko laƴre. Bi amri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ko yamiroore Nelaaɗo Allah. Wiide as-salatu khayrun minan nawm fi adhani subhi bi amri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lima atahu Bilalun yu'adhdhinu bi subhi. Bilalu arino omo noddina subaka, fa wajadahu na'iman, o tawi Nelaaɗo o ene ɗaani. Fa qala, Bilali wi, as-salatu khayrun minan nawmi marratayni, laabi ɗiɗi. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo wi, hala ya Bilalu, Nelaaɗo wi, ehe ma Bilalu, ɗum ɗo ehe ma Bilalu, ij'alhu, waɗ ɗum fi adhanika, noddinaali ma, idha adhanta li subhi, so tawi a noddini subaka, wi as-salatu khayrun minan nawm. Walla taggol caɗɗel laaci. Woni wa yaquluha al-mu'adhdhinu walaw kana munfaridan. Ene wiya as-salatu khayrun minan nawm, noddinoowo hay so ko gooto e ladde. Bi falati, ladde jeeren. Bi haythu la yasma'u insanun, sabu nanata toon neɗɗo, yanshudu lis salati, mono softana ma nan. Wa ja'ala as-salatu khayrun minan nawmi fi adhani subhi, ganda ko bi amri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum waɗira ko yamiroore Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ganda ɗum noon. Na faami ɗum. Laatude jarban bayyinan. Ngulle kadi mana yonata. Jarab ɗi fara kono kottani kono ñew kono tumni wona, aɗa woni jarab. Comme no puƴƴini no waɗe heen, no futta. A faami yonata. Kala ko noon, to ngol huzalun mana poñjam. In zahara ɓayre kay mana fooñi, feeli, in zahara feeñi, poñjam nam yonata. Woni poñgol noon, la mukha fi izamiha. To ngannduɗaa alaa mbu e ƴiye he. Fala yamna'ul ijza. So tawi noon bi khilafil hizalil khafifi. Poñgol, poññam koyɗam. Ɗum hatta ɗum mana yonde. Ko poñgol, poññam manna peññam. Haa mbu alaa ƴiye he yonata alayya. Kaza ko noon huzalun mana poñjam. In zahara ɓayde ke feeñi. Rajul li jami ma taqaddam. Ɗum ɗo fof so tawi mana peñgal ma ɗimmal peñal ari naati heen. Natti sellude. Yabisatu dar'i. Jorngol mana yeesre. Ngol ne kadi yonata layya. Wa zatu ummi, joomiraaɗo yummenke. Yumma o wahsiyatin ko poñƴi. Baaba o ko ndammiri. Aw zati garnin walla joom Allah. Yudmi ene ƴiiƴam, ƴiiƴam. Afdaluha ko ɓuri moƴƴude. E leƴƴi layya ko layyate e leƴƴi mum. Ko ɓuri heen moƴƴude. Danun mana ko leñol mbaalu. Caggal ɗum fa maazun, ko leñol mana beyi. Fa baqarun rewi heen nayi. Fa iblun ngelooba rewi heen. To bannge layya ko sunna yamiroore, ɗum wona tewu mana sokla. So tawi ko to hadiya, soklade ma ko tew ko ɓuri mawnude ko. Kono noon ko mbiɗen mbaalu, mbiɗen mbeewa, mbiɗen nagge, mbiɗen ngelooba, nimataani asamiru payngol. Ko noon ne nimataare azzakaru mana gorol. Wadde jawdi ɓuri moƴƴude e mbaalu, ndamndi ɓuri moƴƴude e mbeewa, ngaari ɓuri moƴƴude e nagge. Ana, wa jaza tashriku garibin in sakan, laadi maawu fil iyali wal mu'an. Wa jaza dagiima, tashriku renndude, garibin mana banndiraaɓe malliɓe. Yajuzu lil muddaha an yashraka jama'atan min aqaribihi. Kamɓe dental ko ɓe koreeji, ene yiyama alayya. In kanu akthara min sab'ati bi thalathi shurut. Hay so ɓuri jeeɗiɗo ene sella, ene waɗi sarɗiye tati noon. In sakana, tawi mo renndata o e dennda o kamɓe koddi. Fil ajri ma'ahu, ma'ahu fil ajri. Kamɓe kadi ndenndi ma njoɓdi mana njoɓdi. Fil ajri, ajri woni jeenaari. Kamɓe ndenndi mana njoɓdi baraaji ɗi. Annan ceerno. An yakuna tashriku fil ajri. Kamɓe njoɓdi jeenaaji baraaji ɗi. Kamɓe ndenndata baraaji ɗi. Fil iyali kadi ma kamɓe ndenndi mana koreeji. Wol mu on kamɓe ndenndi mana fere. Kamɓe ndenndi mana fere ka faman fof namdoɗa. Sa annda ɗum no wayata. Kal abwayni wal abna'il fuqara. Wa mithlihim azzawja. Ko nande jinnaaɓe ɗiɗo, ko nande ɓiɓɓe mana waasɓe. Ko noon ne kadi walla mana ko sababu ne gattal. Ka akhin wa ibnihi wa ammin wa ibnihi. Ko nande musidɗo makko miñiiko mawniiko, walla ko ɓii musidɗo makko, walla ko bappaani makko mana baa makko cawniiɗo, walla ko ɓii baa makko cawniiɗo. En sella noon, taw kamɓe noon ndenndi fil iyali wal mu'an, kamɓe ndenndi fere, kamɓe ndenndi koreeji. Fa iza tawaffarat shuruɗu, jaza tashriku. So tawi sarɗiyeeje ɗe kuuɓi, dagiima ɓe ndenda, kono wa sagadatil adhiyatu anhum, fukkima ga ɓadiiɓe ɓe, wadde layya, layya o yonat. Tawi kamɓe koddi noon. Wa waqtuha ba'da salatil iidi ila ghurubi halihi saidi. Wa shartuha fi, noon de, fi ghayri yawmi awwali. Idu fajin kal hadaya masili. Waqtuha, saha layya o, ko baada caggal salatil iidi, juulal mana koorka e taske. Caggal nde juula taske. Almami hubbini juuli, o hirsi, o nema ɗi wadde layya. Ila ghurubi ha mutanaange. A thalithi ñalawma tataɓijo, as-said malaɗo malno. Non. Ma almami noon, julɗo en ha para. Ñande ñalawma julde nde, ñande ñalawma julde nde, al waqtul muayyanu li fi'liha shar'an, wa huwa yawmun nahri, wa hani wa halihi. Lakin yushtaradu fil yawmil awwali bin nisbati li ghayril imami an yakuna fi'liha ba'da salati wal khutbati wa ba'da dhabhil imami aw nahrihi. Anan, fa in lam takun lahu, ay al imamu udiyatun li adami qudratihi alayha, aw kanat wa lam yakhruj biha ila al musalla, taharra dhabihu qadra dhabhil imami. So tawi almami o ala mana layya, o hattanani dañde layya, walla ni o yaltinani layya makko faade juulirde, on saha kirsowo o, o heɓɓina, o fañito, o heɓɓina, wonde almami foti hirsude, o hirsa. Walla almami foti borade, mana boro. On paami? Joni noon holko wa sabagal imamu, aw sawahu, lam tujzi qiyasan al ihram. Wassalam. So tawi o fote almami kirsugol layya, kamɓe kirsidi, walla o adi almami, sellani kirse makko. Ɗon ɓe mbi ko qiyasan alal ihrami wassalami fi salati. Ɓe mbaɗi ɗum qiyas fodde almami salminango, fodde almami habbinango harmin. Annan ceerno, ɗum woni, annana, ɗum woni caggal nde almami juulni, hutbini, ko nande yewo mana watte. So tawi noon ko malla imama lahum ka ahlil badiya, ɓe ganduɗa ngala almami badiyankoɓe, taharraw ɓe paandito, zabaha aqrabil himmati ilayhim wa zabahu. Ɓe mbaɗa ɓurɓe ɓadade ɓe poti hirsude, ɓe kirsa. Wona aɗa faama ceerno. Ɓen badiyankoɓe noon, wala yadurru sabbuhum aw musawatihim. Adade ɓe almami nde, ɗum ala ko lorata ɓe. Fodde almami nde, ɗum ala ko bonnata layya maɓɓe. Annana, ñalawma gadano o ko ni, ñalawma ɗimmo o kam ñawore mum ko bangge, ñalawma tarbijo no ko noon. Annana, ɗum woni ene waɗe bi ghurubi halihi saidi, wa hala madhab Malik radiyallahu anhu. Wa amma inda Shafi'i radiyallahu, fala yantaha illa bi ghurubi shamsi min al yawmi rabi. So tawi ko Shafi'iyankoɓe, o wi gasata hirsede layya o, ha muta nangue ñalawma nayɓijo o. Woni wa sharɗuha, sharɗi mum, fi ghayri yawmi awwali, ko alda e ñalawma gadano o, ɗum ko jellirgol fajiri, mana fajiri, massil waɗi yeru, kala hadaya no hadiyaji ni. Haala ka gasi ɗon darsu ceerno.